Assalamu aleykum, julɓe jama, haray menen men juuli ga e jam. Allah tawara on kadi on juuli ton e jam. Allah tawnu en kadi ko arata, min ko Mamadou Wuri Ba mi wiyete, min jooɗoriiɓe yimɓe Bologna ɗo. Hikka men juuli e lewru suumayee ndun, Allah tawni en, Allah tawni en kadi ko arata. Haray on salminaama kala ko wonti ɗon e leydi aduna ndin. Haray mi hiwrike kala ko wontiri, haray on jaaraama, albarka. Wa minkum. Assalamu aleykum, haray juulaama e jam, senngo Italie, ɗum hellama Treviso. Haray, assalamu aleykum, miɗen lanndoo si on juuli e jam, onon kadi onon e ɓeynguureeji mo nokkal ka wontirno. Rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko min Paykun Jagisa, jooɗorankun en Italie ɗo. Haray miɗo wiya Eidul Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Haray miɗen hiiro musiɓɓe men ɓen fop, lanndoo si tawi ɓe juuli e jam. Haray menen ga kadi men juuli e jam. Haray miɗen tori kadi yo Allah tawnu en ko arata e ko feewi, okko jaɓanen baraaji ko horɗen kon, okkoren nafa mum, tawna en duuɓi feewɗi kadi. Haray miɗo wiya on Eidul Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Paykun mon Jagisa, jooɗorankun Europe. Jama, haray ko min Boubacar Diallo, jooɗiiɗo e Mantova, Italie. Haray hannde men fotti Brescia ga fii juldeere Idul Fitr. Haray men hiwrike on ton, kala ka on tigi jooɗori, haray meɗen salmina on, men lanndoo kadi si mo ɓe juuli e jam. Haray Allah okkoren baraaji ko juulɗen kon e ko huurɗen kon. Haray mi salmini on kala ka on tigi jooɗori. Ɓe nandina, haray ko min Ousmane Ba, Digi, noddirteɗo Digi Toglens, jooɗiɗo Treviso ɗo. Haray mi landike si on juuli e jam. Haray yo Allah tawnu en ko arata ko, on tawna en ko heewi. Kala mo tawnaali o yaafo, mi siga tamo. Haray yo Allah ko baraaji ko. Assalamu aleykum. Jam e kise woni e moɗon musidɓe, haray mi hewri ka mo be inde mum e yettoore mum, kala ko wonirɗon ka laalagal aduna. Ko musidɗo mon Ariane Hoore Fello, mi lanni, miɗo yeli, miɗo tefi, si taw hara on waawi juulude e jam. Minen min yelani on, yelani hoore an, yelani mo kala, yo Allah jaɓan en ko horuɗen kon, newnana en, waɗana en newendeji, waɗana en polgal ka naamu, ka fina tawa, ka leñol, ka fulɓe e hedditiiɗi ɗin. Ɓeydana en e jam e kisiyee. Miɗo tori, miɗo yeli nawnuɓe, yo Allah sellinɓe, mayɓe, yo Allah yaafoɓe, jombuɓe, yo Allah moƴƴin dewle maɓɓe ɗin, jibinɓe, yo Allah wurnu. Mo bee e kono woni ɗaɓɓude kon, yo Allah newnan mo. En fotti ɗo hikka e fii juulugol nde julde ɗo, miɗen yeli, meɗen torani on, torani hoore amen, yo Allah waɗan en polgal e cenɗe ɗen fow, pular e pulaaku, remen ton, Allah sankay, ɓay ko yeeso weli, en e saa'i, si Allah jaɓi. Hey yo, Eid Mubarak.